يا رب سلم ثم سلم على النبي on woni jafnoowo winde. يا رب سلم ثم سلم على النبي on woni jafnoowo winde. Allahu tagi tago o ɓurni Ɗaha, tagaka hono ma ɓurɗo winde. Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Ayawo Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Nayo dengame jamaji binede. So ndaneeri fiiltiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeñay winndere, feeñjay ɓataake binndaaɗo aamnde 9 Mbooy, hitaande 2026, ɓataake men faati koye taarihaaji annabaaɓe. Annabi ɓurɗo winde, julɓe cuuti. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamina. En jetti joomi men, tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndew ɗum. En njuule annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsuɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen yen njuule kala sahaa. Yafama Adama ileki ñaamo. En nduwaniima jinnaaɓe men, jeyɓe sababu woodeede men e o duniya. En njetti, en njaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe, taweteeɓe jookli winndere, Senegal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala. Moni pop ɗo woni, min calminiima, min njuurimaama, min ñaagimaama duwaaw, min nduwanimaama. Alhamdulillah, hannde ko altine 9 mars, hitaande 2026. Eɗen ngoni taarih meɗen Annabi Nuhu alayhi salam, kame wondiɓe muɗum. Eɗen njaada e musidɗo men, giɗo men, sehil men, Ceerno Haali Abdullahi Sy. Eɗen njetti Allah, eɗen njuuli Annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Bannda men on jaaraama. Duwooji mon, hirjinooji mon, heññidde amen, e hollidde amen, e muññidde amen, e ko waɗetee ko, yo Allah yoɓ on moƴƴere. Nde tawnoo softinta gamoowo ko foɓɓaneede, softinta jeewtoowo ko heɗeede. Yo Allah yoɓ on moƴƴere jookli ɗi kala. Alhamdulillah, leydi Senegal, leydi Mauritanie, leydi Mali, leydi Gambie, leydi Guinée, diaspora o kala, mi sujini ngiwra e kala banngeeji. On mbiyaama amiina ya rabbi, ko heɓa jaabeede, alhamdulillah. Kono noon, eɗen teski moni kala, eɗen mbattori moni kala, eɗen teski moni kala ɗo iwi, e ɗo iwiri, e ko addi e moni kala. En teski kadi calminaali mum e duwuuji mum e hirjini mum kala. Alhamdulillah, hannde noon yeewtere men eɗen teddiniri ɗum denndaangal rewɓe winndere kala, haa teeŋti noon ɓe rewɓe dariiɓe renndo meɗen. Nde tawnoo darnde debbo famɗaani e galle, darnde debbo famɗaani e renndo, darnde debbo famɗaani e nguurndam meɗen, famɗaani kadi e diine l'Islam, alhamdulillah. Darnde mon yonde, tabinde, teeŋti noon ɗo yimɓe pofroɗo, ko ɗon payoton e duɗe he, oɗon caggina guleeki e jeynge e geɗe kala, ngam oɗon pewjana yimɓe ko ñaami. Alhamdulillah, yettude Allah. Ñalawma hanki o ko ñalawma moɗon, yettude Allah, kono ko ñalawma darnde, ko ñalawma ɓeydude darnde, ko ñalawma yuurnitaade. Holko ŋakki amen e darnde amen, min ƴeewa kadi waɗde kadi haa darnde ɓeydo yooɗde faade e Allah, faade e golle, faade e ɓesnguuji ɗi, surtout nehde ɓesnguuji ɗi. Tawno ministère de l'Éducation nationale ko debbo, jaagorɗo nehoowo ko debbo, jaagorɗo santé ko debbo, ko debbo jogoto cellal galle, debbo jogoto nehdi galle, debbo jogoto laaɓal galle, ko debbo jogoto civilisation galle. Ɗeɗo geɗe kala oɗon heen ɓeyde darnde, yo Allah ɓeydan on cellal ya Rabbi ya Rahman. Ceerno Haali Abdullahi Sy, mi salminiima, mi juurimaama, mi yettiima, mi duwanimaama, mi mbaara fini, sa fini, jam fini, alhamdulillah. Ɗum noon, bisimilla maaɗa, calmina banndiraaɓe, ngaren e jeewte men, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Seydi Sarr, mi salmitimaama, mi weltanimaama, mi ñaaganimaama Allah moƴƴere. To ngonɗaa fof, yo jam Allah e kisal mum wone ma. En njetti Allah, en njuuli e nulaaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam. En calmini denndaangal juulɗo ɗo waawi wonde e jookli winndere ɗe kala. Kono en ngardini e ɗin calminaali uurɗi jinnaaɓe men tedduɓe wonɓe sababu woodede men e oɗo aduna. En nduwaniima jinnaaɓe men ardiiɓe en nootoyaade Joomiraaɗo. En calmini jinnaaɓe men heddiiɓe e dow ndiɗo leydi, en ñaagiima yo Allah ɓooynu duuso maɓɓe e meɗen. En calmini ceerno men, giɗo men, sehil men, Alhajji Ceerno Mahmoudou Belli Mbaye. En mbimo Seydi Mbaye, en calmini galle o kala. En nduwani momo, nde wonnoon almuudo no duwano ceerno mum, yo Allah juutnu nguurndam, yo Allah low cellal, yo Allah hokku mo sago makko. Moƴƴo, juulɗo, timmuɗo, newiiɗo, kaaraysiro, kecco ɓernde, Seydi Mbaye. Alhamdulillah. En njetti Allah, ɗo Allah waddi en e makko, o woni ceerno meɗen. Yo Allah yommo moƴƴere. So tawi en mbaawi jooɗaade hannde, eɗen mbiya Allah wi, Nulaaɗo wi, eɗen njetta Allah, eɗen njetta mo. En calmini galle o fof, en calmini jinnaaɗo men gorgol Mariam, en mbimo Seydi Kane, kanko e sukaaɓe ɓe kala. En calmini jinnaaɗo men Fati Jiggo, en calmini jinnaaɗo meɗen Yacine Diop. Kono en calmini jinnaaɗo meɗen Aminata Juulde Seydi Sall. En calmini kala taweteeɗo e galle he. Ceerno Mouhamadou Al Ghali, Ceerno Alhaji Mbaye, Ceerno Aliyu e miñiraaɓe ɓe kala. Ceerno Abdourahmane Mbaye, Ceerno Mahamoudou Gullel, Ceerno Saidou, Ceerno Abdoullahi Seydi Mbaye, on jaaraama. En calmini Oumou Ba to Doudou, Oumar Sow, ɓurɗo anndireede Baye Fall, Ceerno Mahamoudou Belli Mbaye, a jaaraama. Yo Allah yoɓe moƴƴere darnde ma laaɓnde, laaɓtunde. Yo Allah yoɓe moƴƴere. Mi weltanimaama no feewi. Darnde ma nde laaɓti ɗo galle ceerno ɗo. Fimde ma nde selli. Yo Allah yoɓe moƴƴere. Yo Allah ɓamte haa toowa. Barke Annabi sallallahu alayhi wa sallam. En calmini Mama Aissata Lo, ɗon ɗo Sodingo ɗo, a jaaraama. Calminaali ɓe, a njettiima, yo Allah yoɓe moƴƴere, yo Allah hokke sago ma yidde ma. Mi salmini Mama Seydou, jaaraama. En calmini Samba Jankumpa, kono en calmini Mouhamadou Mbaye. En calmini mawɗo men moƴƴo, Baba Abou Niane, toon to Amérique. En calmini cuddiɗo jinnaaɗo men moƴƴo Fama Niane. En calmini giɗo men, sehil men, ɓii neene meɗen hono Amadou Samb, ɓurɗo anndireede Bébé Silla, ɗon ɗo Soringo ɗo. Alhamdulillah. En jetti Allah. En calmini fedde Adama Ayse to Le Havre, so Allah jaɓi. Haa janngo mi arta e Le Havre naaɓe so hawre weleede Allah. Sibi ko yimɓe men e yiɗɓe men ngoni toon. Ɗum noon, Seydi Sarr, mi waasa juunnaade, mi artira e ma konngol, ciftina en to njaarannoɗen e on sahaa, njokken golle, Seydi Sarr. Alhamdulillah, a jaaraama Ceerno Haali Abdoulaye Sy, yo Allah yoɓe moƴƴere. Ɓe calminɗaa ɓe pop, mi salmitiima e dow ɗemɗe maɓɓe. Ɓeen ne heɗiiɓe kadi, mi salminiiɓe kamɓe kala e dow ɗemngal ma, mi salmitiima kadi e dow ɗemɗe maɓɓe. Alhamdulillah, yo Allah ɓeydan en jam. Bannda men, musidɓe tedduɓe, oɗon nganndi neen Hajja Binta de ko debbo guurɗo e mbasiŋaaji, ken tolno hannde duuɓi 40 e ko fawi. Ene anndi qualitéji moƴƴi, kono kadi ko maamum almuɓɓe, ko dañi kala holtinta ko almuɓɓe. Ko dañi kala ñamminta ko almuɓɓe. Kam tan defata hiraani walla bottaari mum, waasa dañde ñaamoowo faawnga. Ene jarni hippude mofta haa nde dañi ñaamoowo kala. Yo Allah yoɓe moƴƴere. On noon, so njiɗi jokkondirde e makko, onon yiɗɓe mbasiŋaaji, annduɓe mbasiŋaaji, yiɗɓe ñaaƴirde mbasiŋaaji tigi rigi, jokkondire e makko e nde tonngoode 77 887 82 48. Musidɓe tedduɓe, nen Hajja, min calminiima haa to Golf, ene tawe nder Dakar, woɗɗaani Cité Aliou Sow. Bannda men, tinnoɗen e jinnaa men no moƴƴi. Tinnoɗen kadi e jinnaa men rewɓe no moƴƴi. Tinnoɗen kadi e jinnaa men worɓe no moƴƴi. Banndiraaɓe men rewɓe, jinnaa men rewɓe, ñalawma hanki o e nder winndere nde mawninaama ñalawma debbo. Ñalawma garɗo kala ko ñalawma debbo. Debbo ko rokkata nguurndam. Ko rokkata nguurndam noon, alaa ɗo haaɗi. Mawninde ɗum alaa ɗo haaɗi. Kala ko rokkata nguurndam, ko mawnini ɗum alaa ɗo haaɗi. Ɗum noon, tinnoɗen no moƴƴi. Eɗen mbeltini noon yoga e ɓiɓɓe ɓe ngannduɗen. Won ɓiɓɓe ɓe ngannduɗen, mahi galleeji, mbaɗi surprise, ndokki baamumen, eɗen nganndi ɓeen. Yo Allah yoɓe moƴƴere. Won ɓiɓɓe ɓe ngannduɗen, mbaɗi yummumen surprise, coodi otooji, ndokki ɗumen. Saɗa waawi, aɗa hattani, aɗa yiɗani yumma, sooda mo oto, ndokkaa mo, ñaaƴira e aduna gila o maayaani nimsa. Saɗa jogii, aɗa waawi, aɗa hattani, soodan ɗum galle, walla soodan ɗum ko ngannduɗaa ɗum ɗo henna ko valeur. Joomum ɓoorno, mbeltoɗaa. Kala ko ñaantiɗaa, ñaantu yumma ko ɓuri ɗum. Kala ko njooɗɗaa, yonnu yumma ko ɓuri ɗum. Kala ko ñaantiɗaa, ñaantu baamma ko ɓuri ɗum. Kala ko njooɗɗaa, yonnu baamma ko ɓuri ɗum. Janngo jam, mawa maayi, nimsa. Hannde heewɓe nana njooɗi, njogii jawɗeele haa heewi, mbiya, "Haa mi warii kam, sinno jinnaaɓe am ne ɗo henna." En njii jaaɗo wuro mumen, fadi baamum haa tampi, baamum araani, artoy ko pecce jamma ne tampi. Wiyano kam, "Baaba to yaano?" Ɓe mbi, "Baaba ko ƴeewoy kosam gelooɗi." Fini subaka soodoy gelooɗi haa heewi, addi joƴƴini ɗon. Wi, "Baaba, yo ɓe ɓirane njara." Alhamdulillah, yettude Allah. Bannda men, won dariiɓe ene toppiti jinnaaɓe, kono kadi won dariiɓe ene njawi jinnaaɓe men. Yo Allah danndu en heen. Ceerno Haali Abdullahi Sy, mi salminiima ko moƴƴi, mi juurimaama. Ngonɗen koye Annabi Nuuhu e yaadiiɓe muɗum. Caggal moƴƴere nde ɓe mbaɗi, Allah danndiiɓe, aɓe nayi kaalaano. Ɓeya bonɓe, bonnuɓe, caggal bonde ɓe mbaɗi, ɓe kalkaama, ɓe njaadi e ndiyam. Ceerno Khalid, bisimilla maaɗa. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Seydi Sarr. Mi salmitimaama, mi weltanimaama, mi ñaaganimaama Allah moƴƴere. En njetti Allah, Allah gartirɗo en ɗo jooni waawde yeewtude jeewte ɗe ngoownoɗen yeewtude. Eɗen njeewta jeewte annabaaɓe men, nguurnameeje mumen, taw eɗen mbaawa ƴettude heen jikkuuji keewɗi, njikkoɗen ɗiin jikkuuji, mbete Allah meenna en e moƴƴereeji ɗi ɓe njogino. Eɗen keewi wiyde geɗe alliyankooje ɗe pop waɗi tan ko butoŋaaji. A ñoƴƴat tan butoŋ, tan fof jippo. Moƴƴere, sa jogitiima ɗum, alaa ko woni haaju ma so wonaa moƴƴere tan, moƴƴereeji caama e ma. So neɗɗo jogitiima bonande tan tan, o woni koye ñoƴƴude bouton bonande, bonandeeji caama e makko. Ni tan programme Allah o ko ni wayi. Ko heewi tuubakooɓe koko ñeemtini programme Allah o. Ñoƴƴa bouton tan, ndiyam yalta, ñoƴƴa bouton tan, kosam yalta. Njaɓɓa nokku tan, lampa huɓɓa. Ko ɓe ñeemtini. Programme Allah o fof ko noon wayi. Fof koko waɗa bouton ŋaaji, ene joƴƴina, ene feewna, a ñoƴƴat bouton tan, huunde nde saama. Aan noon anndi bouton mo ñoƴƴata. So a rewi laawol, a woppaani laawol ngol tan, ɓayde kay koye laawol to njiɗnoɗaa yetto, koye laawol mum ndewɗaa, ko toon tan. So a rewi laawol aljanna tan, ko toon paaɗaa. So a rewi e laawol jeynge tan, ko toon paaɗaa. Fa amma man ɗaga wa athara al hayata ad-dunya, fa innal jahima hiya al ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa, fa innal jannata hiya al ma'wa. Ko ni tan foti. Ko bouton ŋaaji tan waɗi. So a ñoƴƴii tan, saama e dow ma. Ko ñoƴƴuɗaa, fodde ko ñoƴƴuɗaa ko. Ɗum noon, yo Allah hokken ñoƴƴude ko moƴƴi. A jaaraama, Seydi Sarr. Heen sahaa fof, goram, ɓerɗe men ne ngadda wone geɗe tan, lomben heen hay sinno jeyaaka heen, kono kadi ko heen jeya. Nde wan noon, ko yeewtetee ɗo ko, ko haa yimɓe ɓe mbaawa ƴettude heen ko moƴƴi, kuutoroo e nguurndam mumen, taw kadi ene naftoroo, taw ko ñeemtinde. Neɗɗo fof ñeemtinat, saɗa wela ka ñeemtinoowo, saɗa metta ka ñeemtinoowo. Heddii ko ñeemtinaa ko moƴƴi, walla ñeemtinaa ko boni, kono a waawaa waɗde ko ngannduɗaa ko alaa gadiiɗo ma heen. Ɗum noon, neɗɗo fof ko ñeemtinoowo, yo Allah hokku en ñeemtinde ko moƴƴi. Ɗum noon, Seydi Sarr, konngol artii e ma, e on sahaa njokken golle. Ciiftina en to njaaranno-ɗen, on sahaa njokken golle. Eskey, Ceerno Khalid, a jaaraama, yo Allah yoɓ moƴƴere. Ɗe lombe ko lombe baɗɗe faayiida, nde tawnoo neɗɗo ne moƴƴi e kala sahaa siftine. Neɗɗo ne moƴƴi e kala sahaa ɓernde mum aalte. Ay, 1000 njawdi walla 1000 mbaalu walla 4000 nayi walla 4000 baali, sawru wooturu ne ayna ɗum. Gaynaako ne wakko sawru wooturu, aaltoro ken tolno e 1000 mbaalu walla 1000 njawdi walla 1000 nagge. Kono wa amma to bannge ko yimɓe kay, neɗɗo fof e sawru mum. Ɓe ko ma kaalde tan nana, ɓe ko ma pure nana, ɓe ko ma jenne nana, ɓe ko ma piye tan haa ɗaata nde nana. Hay sa baabiraaɗo walla yummiraaɗo, ko ma jenne tan. Woni yimɓe ko noon. Woni ko ma jenne ne ndewa laawol. Woni yimɓe ko ma pure ndewa laawol. Woni yimɓe ko ma ɗuurnoɗaa ɗumen purƴina nde ndewa laawol. Woni yimɓe nana haala tan nana ndewa laawol. Alhamdulillah. Ko lombetee ko ne moƴƴi, nde tawnoo ko waaju Allah wi ko ciftine yimɓe ɓe. Mbaajoɗe yimɓe ɓe, waajoɗe nafa juulɓe ɓe. Alhamdulillah, ɗum noon tinnoɗen e moƴƴere. Gooto men to woni fof ene anndi ɗo fayi hoore mum. Yo Allah nannu aljanna, yo Allah dandu en mboɗe jeynge. Gooto fof ne anndi ɗo fayi koyngal mum. Ɗo pawɗa ɗo, sa woppaani tan paaɗa ko aljanna. Ɗo pawɗa ɗo, sa woppaani tan paaɗa ko jeynge. Aan anndi ɗo njiiltortoɗa. Ɓay tan ɗo pawɗa koyngal ma, aɗa anndi koto moƴƴere. Woto yeccit, jokkuya. So tawi pawɗa koyngal ma koye bone tan, koyɗe bone tan njahata, a yahata ko moƴƴi. Ko njahata ko fof aɗa anndi moƴƴaani. Aɗa anndi wona sincère ko ngonɗa e dow mum ko. A goonɗaani heen. A, 100 jours. Ni tan foti. Yo Allah won ballo, ya Rabbi, ya Rahman. Ceerno Ghali Abou Ba, e dow innde ma, en calmini denndaangal Mauritanie kala, en calmini banndiraaɓe men rewɓe, en calmini musidɓe men worɓe, mawniraaɓe, miñiraaɓe pop, en calmini e dow innde maaɗa. Mam Ba, min calminima haa toon to Wennodi, kono kadi Mariama Mokhtar Sy, haa toon to États-Unis d'Amérique, aan e miñe Ali Mokhtar Sy, mi salmini neene, mi salmini joom galle ma, mi salmini enɗam ɗam kala, mi juurima ɗumen. En calmini Mamadou Ba haa to Asnde Balla, o ko giɗo sehil njaatigi men Yaoundé, Cité Verte. Hannde no aɗa ne weendu, mi annda nel ma ko Habi, mi annda nel ma ko Ramata, jaggu liɗɗi haa heewa ngadda. Mi salmini, mi salmini tokaram, mi salmini Asnde Ballanaaɓe kala e dow innde ma teddunde. Ceerno Khalidou Abdoulahi Sy, Annabi Nuh e yaadiiɓe mum nana e nder laana ɓe ngudditi, Ɓe ndonki laarde naange caggal ɓooyde ɓe e ɗam ɗo henna ndiyam. A jaaraama, Seydi Sarr. Mi weltanimaama no feewi, mi ñaaganimaama Allah moƴƴere. Kisal Allah e ndeen ka mum yo wone ma. A haali goonga, ko ɗo ngoppirnoɗen, ɓe ndonki ndaarde naange kamɓe yimɓe Annabi Nuuhu. Nde ɓe telli e laana ka nde, wonaa tellugol noon ngol cikketen, ɓe cuwa yaltude e laana he. Kono laana ka udditaama, ɓe ngari, ɓe ndaari, ɓe njuurniima, ɓe njii ene leeri, ɓe njii naange. Ɓe njii ko heewi, kono ɓe njaltaani e laana he. Sibi leydi ndi suwa taw yoorde, ndiyam ɗam fof yehi, kono leydi ndi yooraani. Eɗen nganndi, hay sinno ko waalooji men, ndiyam caggal ndiyam ɓooyde e leydi he, so ndiyam ɗam yalti, wonaa ɗam yalti tan yoori, ɓakkere heddoto ɗon kay. Heddo heen dikal seeɗa, dikal kal wona ɗon mbalkon seeɗa, balɗe ɗiɗi, tati, nayi. Caggal ɗum dikal kal hora, heddo ɓakkere, ɓakkere nde kadi wona ɗon mbalkon seeɗa. Haa yoora e on sahaa fuɗɗo yaɓɓinde. Kamɓe ne ndiyam ɗam hori, kono ɓakkere nde suwa taw gasde. Ɓakkere nde gasaani taw. E on ɗon sahaa, ko ndeen ɓe njii naange nge. Ɓe ndaari nde wonnoon lebbi jeegom ɗi ɓe ngoni e nder ndiyam ɗi fof, ɓe ceedaaki naange. Ɓe njiyaani ni hay ko leeri. Kamɓe koye niɓɓere tan ɓe ngonno. Hay so wonaa niɓɓere ɓurtunde haa neɗɗo yiyata hay dara, ko niɓɓere kam, sibi naange alaa, ɓe njiyata naange. E on ɗon sahaa, yimɓe wonnooɓe laana ɓe ngoytiima ɓe, ngoytiima mo wonde ɓe njiyata naange nge, ɓe cuusa ndaarde naange nge. Kanko Annabi Nuuhu o heɓɓiti, o wi, "Aha, on mbaawaa yiide naange nge, ngaccee haa telloɗen. So on telliima boowal, mooftoɗon e kaaƴe he, ɓooyon ndaarde boowal ngal haa gite mon ɗe ngoowta boowal ngal, sibi lebbi jeegom on njiyaani boowal. So ɓooyoyii tan mo on cuus ndaarde naange nge, kono jooni jooni o, on mbaawaa suusde ndaarde naange nge, on mbayrii nge no feewi." O wii ɓe ni, kanko Annabi Nuuhu. O wii, "Oɗon ngona boowal, oɗon mbeddoo gite, oɗon ndaara tan, gite mon no ɓeydoo tiiɗde ngam waawde ndaarde ko leeri. Ene arda seeɗa seeɗa haa juuta ma on mbaawoy ndaarde naange nge. Kono jooni jooni on mbaawataa ndaarde." Ɗum noon, Seydi Sarr, konngol artii e ma e on sahaa, njokken golle. A jaaraama, Seydi Sy, aɗum nanni no feewi. Sabu aɗa anndi tiggu gonɗo e nder reedu. Wonno woni koye niɓɓere, e nder niɓɓere, e nder niɓɓere, e nder niɓɓe tati. Ɓiɗɗo o woni, so jibinaama, so ari waɗa ko muɓɓi gite haa tiiɗi, o ronkata ko laarde. So muɓɓitii tan o muɓat. Sabu leelawal ngal ɓuri mo tomo heewde toole. Ko ma huunde juuta nde watta muɓɓidde, o suusa muɓɓidde. So a woni e nder suudu ko juuti, ko juuti. So a yalti tan, naange wayni, so a rena ka ronkade yiite. Ma ngona e niwnaade, walla mbaɗa lone ɓaleeje, nde puɗɗa waawde yiide tigi rigi. Walla njalta e naange tan, cokkoɗa e nder suudu ko ndu leeri ko fof, so a renaaki, a ronkade yiide. Ene nanni no feewi. Kadi ilam ne wuli, ne uddi. Ɗum jeyi sababu noon ɗo ɓe njalti ɗo, ɓe njalti koye niɓɓere kunus. Ɗum ɗo tan, neɗɗo so miijiima, ene foti hulde Allah. Ƴeewa no Allah ƴerdi ɗam ndiyam, leydi e asamaan nanngodiri, naange ñifi mbaadi mum, huunde kala niɓɓiɗi, heeferɓe bonɓe njaɓaani Allah kalka. Ɗum ɗo so neɗɗo jooɗiima, aan tan gooto a rutini miijo ma faade e Allah e o ñalawma. E ɗum ko nanɗa, ƴeewa holno wayan ma. Parce que neɗɗo foti tan ko anndude ko tagaaɗo, ngannda ko Allah tagma, lomboɗa e aduna he, lomboɗa no moƴƴiri, peesondira e hoore maaɗa. A jaaraama Seydi Sy, yo Allah yoɓ moƴƴere. En calmini giɗo men, sehil men, jiɗɗo en haa woni goonga mo jiɗɗen, Ceerno Mamoudou Amadou Koli Dia, min nawtuma haa to Nawre. E dow innde ma, en calmini Nawrenaaɓe kala. E dow innde ma, en calmini jeunesse Nawre, halifaaɓe Nawre, moƴƴuɓe Nawre, e ɓiɓɓe Nawrenaaɓe kala min calmini. Kono en calmini joom wuro o, woni Ceerno Mamadou Amadou Dia, haalande cuuɗi meɗen Nawre e dow innde ma. En jetti Allah. En calmini Ceerno Barou Sy haa to Kayhayɗi, gorko mo Siiwi, pewno baafe moƴƴe, guurɗo to leydi Libi, kono hannde gartuɗo e leydi mum ɗon ɗo Kayhayɗi, wi ganndal ngal janngi ngal to bannge karallaagal fewnude baafe, fewnude saretaaji, fewnude hannde karallaagal to bannge njamndi no feewi. Mi hollir ɗum leydam, mi janngin ɗum ɓiɓɓe leydam, yo Allah yoɓe moƴƴere haa ɗon ɗo Kayhayɗi ɗo. Ceerno Haali Abdullahi Sy, Nuuhu e wondiiɓe mum, poñƴi e diwe e daabeeje kala nana e laana cuwa jippaaɗe, holno anndiri peeñgol leydi e laral leydi he? Seydi Sarr, mi salmitimaama laawol gonngol. En calmini galle meɗen, mawɗo men Mama Habi Seydi Diop. Salminiima, mi salmini sukaaɓe ɓe, Kaw Haruna, Kaw Adama, mi salmini ɓe, mi salmini kadi esiraaɓe maaɗa e taaniraaɓe ma fof. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Seydi Sarr, ko ni alhaali o wayi. Caggal ɗum, Annabi Nuhu udditi ka ɗo laana. Ɓe njii naange, ɓe njiyata. E on sahaa, diweeje ɗe ndiwi dillinaade seeɗa. Poñƴi ɗi ndilli, kañumen ne cuwa yaltude, kono ne ndilla to nder laana to. E on sahaa, leɗɗe puufi e leydi he, yidde ummaade. Caggal ɗum, oya biyeteeɗo Iwaju, en kaalino haala makko ñanden, ko kanko addanno Annabi Nuhu leɗɗe ɗeya ɗe kaalnoɗen. Caggal o yii laana ka, laana Annabi Nuhu ka gaari. O yalti kanko ne, o yalti laana ka, o yehi to yiɗi yaade kala. Kono noon, ko adii feeñde caggal nde laana Annabi Nuhu gaari, ko adii feeñde e leydi he fof ko kaaƴe. Hayre wiyeteende Abi Qubaysi wonde Makka, ko ndeen adii feeñde. Caggal ɗum rewi heen ko nokku ɗo Kaaba o woni ɗo. Ɗum ne kadi feeñi. To Kaaba woni jooni ɗo, caggal nde hayre Abi Qubaysi feeñi, to Kaaba woni jooni ɗo, ɗoon rewi heen feeñi, waɗi tan tulel, tulel ngel taw ko boɗowel. Waɗi tulel tan, tulde tan woɗeere. Ko ɗum ɗo woni ko rewi heen caggal nde hayre Abi Qubaysi feeñi. Caggal ɗum, kanko Annabi Nuhu, Seydi Sarr, o yiɗi anndude mbete hankadin leydi ndi yoori walla leydi ndi yooraani. Kanko Annabi Nuhu, o yiɗi anndude ɗum. Leydi ndi yoori walla yooraani. Ɗum woni Annabi Nuhu neli ndiwri. Ndiwri ndi wiyetee ko jeyyal. Mi sikku heewɓe e men ne nganndi holko woni jeyyal. Annabi Nuhu neddi jeyi, jeyi ari, o wi, "Njimmi ko neldema, njaha ƴeewana en so tawi leydi ndi yoori." Jeyi yehi. Ɗum noon, Seydi Sarr, konngol arti e ma e on sahaa, njokken golle. A jaaraama, Seydi Sy, Ceerno Khalidou, yo Allah yoɓe moƴƴere, yo Allah nurɗin ganndal ngal, ɓeyda fahmamuyo. Eɗen calmini ɗo henna denndaangal almuɓe jannginooɓe Alqur'aanil Karim kala, jooɗiiɓe ne kuufi alluuje, ene njannga Alqur'aanil Karim, en janngini, en calminiiɓe ɗo henna. Jooɗiiɓe ene njanngina Alqur'aanil Karim, en calminiiɓe ɗo henna. Jooɗiiɓe ene njanngina sariya Allah o, en calminiiɓe ɗo henna. Jogiiɓe kartaaɓe mumen ene njehe duɗe janngirɗe, ene njannga ɗemɗe kumtooje haaju e aduna o kala, en calminii ɗumen, hay gooto en ɗaccaani. Gooto heen kadi en mbasiyii ɗum, yo tinno kala ko njannguɗaa wittu, nganndaa ko ganndal Woni wittu. Kala ko jannguɗa wittu. Sa witti tan a daña ko heewi. Hay an to ɗanniɗa to, to gonɗa ɗanni to, an musidɗam. Hakkunde galle tan e golle. Ma dañ jawdi de, kono gandal ma famɗat. Hakkunde galle golle. Lewru ma ndu kala ma heɓ jobdi ma de, ma ha galle laamorgo ma, ma ha wuro mon, njahaɗa arta kono gandal ma famɗat. Aduna noon woni tan ko andude. Aduna woni tan ko andude, sabu hay sogo e leeso leydi mbalɗa a ɗanota ha weeta. Heddi noon ko gandal. Ganda gandal, jiirɗa hen Allah subhanahu wa taala. Sabu Allah wi en ko jeehe e leydi ndi, ndaare, jangge, mbitte, ɓeyditoro ɗon. Neɗɗo kala ñalawma garɗo ɓeyditoro. Ɗum noon, enen jangguinoɓe e janggoɓe, tinnoɗen mbitte. Mbitte no moƴƴi. Bitto woni gandal. Ɗo ɗo jahaten, en calmini dendagal goomu ƴellitare Boyngel naaɓe kala ne tawi nder ɓundu. En calmini Daouda Dem e dendagal goomu o kala. Ɗon calminen Thiathioro naaɓe, Ceerno Mokhtar Ba. Ɗon calminen Wiige naaɓe, Mamadou Nokho. En calmini Seleng naaɓe, Mohamed Seck, Jaaligel naaɓe, Sinthiou Jaaligel, Wuro Himado, ha Felma Diboli Fulɓe, Aliou Dabo, min calminima. Ceerno Khalid Abdoulaye Sy, Annabi Nuhu noddi jeyyal, neli jeyyal. Jeyyal yeehi, holko jeyyal waɗi toon? Mi salmitimama laawol gongol Seydi Sarr. Kisal Allah e nden kamum yo wone ma. En calmini sohna Aminata Siré Ndiaye toon to Poosi. Mawɗo men, jinnaɗo men Mamadou Thioub nen toon, on ne kadi en calmini ɗum. Seydi Sarr Abdoulaye Sarr, a jarama, yo Allah yoɓe moƴƴere. Annabi Nuhu o noddi ndiwri mbiyetendi Jeyi. O neli ɗum yo ya ƴeewoya habaru leydi ndi. Jeyyal wimo bisimilla, baasi ala. Ɗum waɗi jeyyal wayni Annabi Nuhu yehi ƴeewoyde leydi ndi fodde no Annabi Nuhu nelirimo ni. Jeyyal diwi tan ha ɓooyi, o soyni jiiba. O sohliri yaade ñaamoyde e jiiba o. Kanko jeyi, o yehi o jooɗima ɗo jiiba ɗo, omo ñaama. O leeli, o leeli, o leeli, wona o leeli ni ko heddi. Tan o artani, asalan. Andi on kam hayti addude khabar. Jaaɗo tan yi jiiba, jooɗi wona e ñaamde. On kam hayti addude khabar. O addanani Annabi Nuhu khabar. Annabi Nuhu fadimo kanko jeyi. Wona tan jeyyal yehi, jooɗima heure walla mintaji artani Annabi nde, Annabi Nuhu neli goɗɗo ala. Annabi Nuhu fadi jeyyal ko juuti. Jeyyal artani. Sibi, Annabi Nuhu fadi jeyyal balɗe jeeɗiɗi hade makko nelde goɗɗo. Andi kay kanko o fadi jeyi. Aɗa wawi sikkude o nel jeyi, jeyi won toon hedde heure walla heure uji ɗiɗi, artani o neli goɗɗo yo ya ƴeewoya. Ala kono wona noon. Nde Annabi Nuhu neli jeyyal nde, jeyyal yehi, tawi jiiba ñaami. Nde gayni ñaamde tan kañum jokku haaju mum, artani. Rewi tan koye jiibaji, ene yiilo tan ɗo jiiba woni fof, ene yaha. Kala ɗo jiiba woni, ene yaha. Annabi Nuhu noon sabbimo fodde balɗe jeeɗiɗi o artani. Annabi Nuhu yanana oɗo jogorani artude. Nden noon Annabi Nuhu felliti nelde goɗɗo. Hande kay o fadimo, paɗaɗo balɗe jeeɗiɗi kay fadama. Ɗum noon Seydi Sarr, konngol arti e ma e on saaha, jokken golle. Aɗa andi Ceerno Khalid jogui woni yimɓe, soɓe nelama ɓe gartata, soɓe nelama. Ɗum tagi hanki mawɓe men, aɓe jogui système goto. Soɓe neli mbiya, "Ha, mboɗum ɗo tuur ɗo toɓɓere de, mboɗum ɗo tuur tuurtade." So ɗi njoori a artaani a maayi. Njiya joomum doga, yaha waɗa ko waɗata ko arta. Ɓe njii woni ɓe sa neliiɓe, ɓe ƴeewata ko cukalel gonngel walla neɗɗo goɗɗo ɓe njaada e mum. So mbirtiima galle kaari en, ɓe ƴaanga ɗoon. So mbirtiima bitik kaari, ɓe ƴaanga ɗoon. So mbirtiima kaari, ɓe ƴaanga ɗoon. Nde ɓe ngartata e ma, taw aan fof a haaɓi. Taw aan kala a haaɓi. Ɗum tagi noon nelal ene ɓuuɓna koyɗe de, kono heewaani ɓuuɓnude ɓernde. Ɗum noon, banndam, sa nelaama, tinno jogo haaju. Sa cukalel yo, sa mawɗo yo, sa nelaama galle kaari en, jogo haaju. Njaha law, ngarta law, kadi ngitta kumpa nelɗo ma o. Ɗum woni wonde nunɗal. Nunɗal, nelal so liggaama e dow ma, woto liggu ɗum e neɗɗo goɗɗo. Heewɓe ne ngooti, sa itti nelal fayi dow maɓɓe tan, ɓe ngitta, ɓe ligga e goɗɗo. So ɓe ligga e goɗɗo noon, aan aɗa jooɗi, aɗa fadi goɗɗo, kanko mo jooɗi omo fanma, holno kumpa o iwirta, iwata haa ɗo no firto. Nelal ko bakkol. Sa yettinaani a wakkitaaki. Nelaaɓe men tedduɓe, kamɓe fof ko ɓe nelaaɓe. Ɓe njettini, ɓe mbakkiti, ɓe njehi boli maɓɓe. Ɗum noon neɗɗo so nelaama, yo yettin banndam. A jaaraama Seydi Sy, yo Allah e moƴƴere. Way tan kono khalifa gooto meeɗi nelde neɗɗo muɗum, yo yah nokku ya jeeyngel ngel to Gurel. O yehi, o waɗi toon hitaande. O yehi nokku jeeyngel tan, o jooɗori, o waɗi toon hitaande. Haa hitaande timmi, o nokki jeynge, omo arta, o ari haa o ɓatti galle khalifa o tan. Jeynge saami, o heɓɓitoyi, Allah bonni heñaare. Khalifa o ndaari mo tan, on kadi ko haalata. Aan a nelaama, yaa nokku e jeynge, a waɗi toon hitaande. A fayi arta nokki jeynge, a ari haa ɓattiima, jeynge rufi, a wi Allah bonni heñaare, alaa ko kaalanmi haydara. Ni tan wayi, yo Allah won ballo. En calmini Ceerno Mahamoudou, walla mbiyen Ceerno Mouhammad Saïdou Sy, haa to Njaawaldi Manngo. En calmini dental julɓe ngal kala. En calmini khalifaaɓe wuro ngo. En calmini jinnaaɓe tedduɓe. En calmini wuro ngo kala, en njuuni dow innde ma teddunde. Ko ɗon calminɗen Ceerno Oumar Ba mo Weltaare TV haa toon to Espagne, ɗo Njaawaldi ɗo henna. En calmini Sohna Mali Ba haa to Arabie Saoudite, ɗon ɗo Njaawaldi. Min calmini on, min njuurima on. En calmini Sohna Mali Sall, debbo mo Baabaaɓe haa toon to Nouakchott. Mi salmini baaɗam, mi salmini denndaangal Baabaaɓe naaɓe kala. Kono kadi mi salmini Sohna Aminata Siré Sall, aan e jinna ma, yo Allah reen on, suura on. Ceerno Haali Abdullahi Sy, jeyyal yehi, artaani. Annabi Nuuhu anndi jeyyal artaani, hol mo neli goɗɗo, Ceerno Khalidou? Mi salmitimaama laawol gonngol, Seydi Sarr, kisal Allah e ndeenka mum yo won e ma. En calmini Ceerno Ahmad Tidiane Ndiac, ko ɗon calminɗen Amadou Dia. Mi salminiima Ceerno Amadou Seydi Dia. En calmini Ceerno Mansour Ly, kono en calmini Ceerno Mamadou Ceerno Seydi Sy, ɗon ɗo Cerzi ɗo. Nawten mo haa to Koɓɓillo. A jaaraama Seydi Sarr. Annabi Nuuhu fadi jeyyal balɗe jeeɗiɗi araani. Ɗum waɗi hankadin Annabi Nuuhu anndi o artata, Annabi Nuuhu huɗi jeyyal. Annabi Nuuhu huɗi mo, huɗi mo. Nde Allah naannata kulol e makko, kadi huli mo, huɗi mo, ɗo yiya fof mbele omo ware. Ɗum waɗi jeyyal ene ware e kala nokku. Ɗum waɗi jeyyal ne huli reedu. E on sahaa noon, jeyyal waawa ñiiɓde e nokku gooto. Ɗo njiiɗa jeyi fof ene huli, suusa hoɗde e nokku, alaa. Arat ɗo tan, ɓenna, faya bannge goɗɗo, ɓenna, alaa, kañum alaa ɗo huli. Kañum yahata yirlot tan. E ko kuddi Annabi Nuuhu hunno jeyyal, addana jeyi waade noon. Caggal ɗum, Annabi Nuuhu noddi ndiwri ngondi. Kono hade makko noddude ndiwri, o noddi ko diweeje fof. Kanko Annabi Nuuhu, o hucciti e diweeje ɗe. Sibi ndiɗo ndiwri janfi mo. Ndiɗo ndiwri janfi mo. So omo nela ndiwri ngondi, alay sago o haalda e diweeje ɗe fof. O ari kanko Annabi Nuuhu, o hucciti e ndiweeje ɗe fof. O wii ndiweeje ɗe, "Onon kam, holi e mon baawɗo yahde addanami habaaru mbete ndiyam ne heddii e leydi he, walla ndiyam heddaaki e leydi he?" Kanko o weddi konngol makko, o naamndii ndiweeje keddiiɗe ɗe. Ɓaadi kay jeyyel yehi addanaani mo habaaru janfi moomo, so omo nela goɗɗo maɓe kaalda, o haalda e ndiweeje ɗe fof. Jeyi ko kanko tan noddunoo ɗum, o wi, "Ara yaa mi nelma." Jeyi yehi artaani. Heddiiɓe ɓe o ari e mumen ndiweeje keddiiɗe ɗe. O wi, "Hol e mon mo ngannduɗaa so mi nelii ɗum, la yaf'alu ka fi'lil ghurab. So mi nelii mo, o waɗata hono golle ɗe jeyi waɗi ɗe." Yaade tan waasa artude. O naamndii ɗum diweeje ɗe. Ɗum noon, Seydi Sarr, konngol artii e ma e on sahaa, njokken golle. A jaaraama, Seydi Sy. Yo Allah yoɓe moƴƴere. Aan e witto ma laamngo cer. Annduɓe ko woni jeyyal, humpitiiɓe ko woni jeyi. Ko ndiwri nde mbiɗa ni, ndi alaa ɗo hoɗi, ɗo njiiɗa ndi kala ndi huli, andi suuɗi, andi doga. Jeyi nden e jamanuuji ɗi ɓurno heewde, sukaaɓe ne keewi faɗɗude ɗum walla mbara ɗum. Huunde kala ene jogii lasli ɗo iwi. Ɗum noon eɗen nganndi ɓernde neɗɗo so metti, ɓernde neɗɗo so metti, rento ɗum. Ay wonno ɓernde Annabi Nuuhu metti e nelal ngal o neli jeyi. Jeyi yehi goo artaani, ɗiɗi ñaami jiiba. Ñaamde jiiba noon ko ñaamde riba. Ñaamde riba. Ɗo catal manngal ne yalta ɗo. Neɗɗo ne foti hulde geɗal gootal. Njamfoɗa neɗɗo, walla puunta neɗɗo, walla kotoɗa neɗɗo, walla mbila neɗɗo, walla njamfoɗa neɗɗo, njagga ndin jawdi ñammina yumma, walla ñammina bamma, walla ñammina joom suudu ma, walla ñammina ɓiɓɓe ma. Ɗum tagi hannde hôpitaux ji ɗi keewi haa wi tep. Sabu ko ñaameten ko kala ko jeynge ɓolge. So a ñaami jeynge noon, a annda to ndoloyta. So a ñaami jeynge, a annda ndolata. So a yii hannde yimɓe natti jogaade cellal tan, ko yimɓe nattu laaɓde. Laaɓal moƴƴe neɗɗo tan. Ko yo mi dañ tan no dañirmi kala. Ko yeru tan. Nde tawno ngonɗen koye lewru koorka. Alay sago mballondiren e aaltondirde e fawaade dow laawol. Baasal warata hay gooto. Jawdi kadi saasnata hay gooto. Ɗum noon moni kala yo anndu ɗo fawi hoore mum. Kono noon ngarten koye jeyyal. Neɗɗo kadi so nelaama yo moƴƴin nelal. Yo moƴƴin nelal, annda ɗo haaɗi, ko nela ko waɗa ɗum tan arta, waasa ɓeydu, waasa ustu. Kono heewi nelaaɓe ɓeyda haa waɗa suukara, taw wona noon wayi. Yo Allah dandu en ɗen geɗe kala. En calmini Samba Jengudi Ba haa to États-Unis d'Amérique, gorko joom jardin haa to dow jeeri, min nawtuma aan o Samba Jengudi haa dow jeeri ɗo ngannduɗaa hannde ɗo jardin metti waɗde. Mbaɗɗa ɗum ɗon haa laati. Min calmini dennduɗinaaɓe kala e dow innde maaɗa. Alhamdulillah, min calmini kadi Amadou Thiobeeri e dow innde ma. Min calmini denndaangal terɗe suudu men kala e dow innde ma, Seydi Ba, ya wuur ko heewi. Dental taarihaaji annabaaɓe e gardugol Adama Mbodj to Winding haa toon to Espagne. Min calminiima, kono kadi en calmini Amadou Bari Pullo e denndaangal yowitiiɓe ma kala, en calmini ɗumen. Yo Allah ɓeydan en jam, ɓeyda sutura, ya Rabbi. Ceerno Khalid Abdoulaye Sy, Annabi Nuhu lamndiima diwe ɗe, hole majje mo nelata, taw kadi ɓe ngaadondira aadi timmuɗo, joomum yaani arta, mbele ɓe mbaawa jippaade hankadi ni. Hol ndin ndiwri jaabiindi, Ceerno Khalid? A jaaraama, Seydi Sarr. Mi salmitimaama, mi weltanimaama. En calminii ɗo Ceerno Siraaji Ndoom. Calminii mo no feewi. En calminii Ceerno Malik Loom, ko musidɓe men no feewi. En calminii Ceerno Mamadou Dia, ko musidɗo men no feewi. Yo Allah juutnu nguurndam, o loowa cellal haa heewa. Alhamdulillah. O namdima diweje ɗe kanko annabi Nuhu. Hole mon bawɗo addande mi habaru ndiyam ɗam mbete ɓeeɓi ha laaɓi. Mbete leydi ndi yoori. Hole mon bawɗo yaade addanami on ɗon habaru taw o waɗata hono golle ɗe jeyyal waɗi. Ko ɗo noon nde o haali ngol ɗo konngol o liɓi ngol, foondu adi jaabade. Foondu enen mbiyata, foondu Mariama, walla foondu tan ko ngannduɗen ko. Foondu ne heewi fannuuji fof ko leñol gootol ko foondu. Foondu wiimo, "Ana atika bi khabaril ma ya nabiyallah." Min de sa neli kam mami addane habaru ndiyam. Holto ndiyam heddi aduna he, holto ndiyam woni, e kadi leydi ndi holto tolni. So mi yehi min mami addane habaru laaɓɗo ceer. O wi, "Basi ala, ɗum noon mi nelima, ya ƴeewan en aduna o to tolni, so ndiyam woni, kadi ƴeewan en leydi ndi to tolni, mbete leydi ndi yoori walla leydi ndi yoorani." O haalni ɗum foondu ndu kanko annabi Nuhu. Ɗum waɗi fa tarat wa ghabat sa'atan thumma raja'at wa fi fammiha waraqatun khadra. Foondu diwi haa yehi dow, foondu wirnima ɓe. Caggal foondu wirnima ɓe, hade maɓɓe yiitude foondu ndu, foondu ndu waɗi toon heure timmuɗo. Nde foondu waɗi toon heure timmuɗo, caggal ɗum foondu arte maɓɓe, caggal dañi toon heure. Nde foondu arti nde, ina addori catel, taw catel ngel ko catel keccel, ko addani ɗum annabi Nuhu kanko foondu. Joni noon, annabi Nuhu yi foondu ari, yettima ɗum, en addori ngel ɗo catel, ko ɗon gartirami ma konngol Seydi Sarr, e on saha jokken golle. Ceerno Khalidou, ɗon gartirɗa konngol ngol e am ɗo henna. En calmini kaw Yahya, en calmini kaw Seydou. En calmini nan Mariama, dokkuɗo min ngaari nde ke jeeya, joom ngaari nen Jeynaba, mi salminima. En calmini nen Khadija, nonne kadi en calmini Wela Kosam. En calmini galle kaw, en calmini bombi galle kaw kala. Hay goto mi ɗaccaani. Kaw Bayal, min calminima. Kaw Sadou, mi salminima. Kaw Dahiru, kaw Ousmane, onon pop on calminama. E kawiraɓe heddiɓe kala, e galle fulɓe, galle jimmiyaɓe, onon fof on calminama. En calmini dendagal wuddurnaɓe kala. Khadijatou Oumar, Seydi Dia, mawnam, mi salminima. Yo Allah reene. Sokhna Aissata Ndiaye, mi salminima ne joom galle ma, ha to Madina Ndiaye, mi nawtuma to Wudduru. Calmini dendagal wuddurnaɓe kala. Ahmad Dia, Hammadou Mbaye, Seydi Dia en, mi salmini on. Fama Dia, mi salminima. En calmini dendagal wuddurnaɓe kala. Yo Allah reen. Ceerno Khalidou, ɗo ɗo natɗen to banggue diwe ɗo. Ene moƴƴi noon windiyankoɓe men ɓe, ɓe mbinda, ɓe ndesina diwe ɗe. Kala ndiwri ɓe mbinda inde mum. Sabu aduna nana ara ɗo yeeso seeɗa, walla ni oɗo saha joni mo gonɗen. Yontaji kewɗi ɓe kawrani e tuufogol, ko wayno tartaka en, ko wayno bile en, wilde en. Sabu eɗen gandi hanki sukaɓe so gottima tan, moni kala ko wilde mum walla tartaka muɗum. Ene tuufoyo pooli, walla ne tuufoyo colli, walla ne wañoya ko way noon. Sabu ndiwri ko Allah tagi ɗum, gande mawɗe ne coomi hen, sabu waɗi woni tubakoɓe, en ƴetta tamu men, mbaɗa duuɓi 10 e nder diwe, ha jangga diwe gayna, hande ɗum nan nanna e duɗe, suka men ne jangga ɗum e nder français walla anglais walla ɗemɗe goɗɗe, taw enen eɗen ngalɗi weeyo, eɗen ngalɗi diwan, eɗen jogui diwe kala, kala leñol diwe eɗen joguino, hande nana majja laaɓa, ala hen kala ko ganduɗen o saha joni mo gonɗen. Sabu fondu, fondu Mariama ne woodi, Wuuga ne woodi, Duɓɓa ne woodi, pooli ne keewi, ne keewi, ne keewi leƴƴi, no mbiɗa ni. Colli ne heen, baagaani heen, ɓeelendu ne heen, ɗahangal ne heen, laaral ne heen, ñaaral pural ne heen, aɗi keewi, aɗi keewi, car ne heen, dural ne heen, ciilal ne heen, aɗe mbayna leydi. Kono ɗum ɗo kala hannde sukaaɓe heewɓe ne ngoodi, so a wii ɗum mbiyata aɗa anndi ɗum, wiyama ko mi anndaa. Tene taw ngannduɗaa ne foti anndude ɗum, sabu koye men jeyaa. Ko gannde ɗe ngannduɗaa, sahaa gooto ma aroy ɗo heen, ma en ndonku. Ɗum tagi Allah ne janngina men ɗeɗo geɗe kala, ko haa pooɗen hakkillaaji men, miicoɗen ɗum nana majja e nder renndo men, holno mbatten haa ɗe diwe naatta e duɗe men, walla naatta e binndi men, desine, feewne, sabu janngo ma janngoy ɗum, ndonka waawde firde ɗum e ɗemngal ma, wontan ma caɗeele. Yo Allah won ballo. En calmini Ceerno Moussa Thiam to Ndulmaaji Demɓe, hannde tawete to Nouadhibou. Ganndo moƴƴo laaɓɗo reedu denɗam, mi salminiima. Sokhna Hawwa Sy, Hawa Thiam, mi salminiima. Aan e joom galle ma ɓesngu ma haa toon to Nouadhibou. Khadijata Thiam, mi salminiima. Mi nawtuma to Ndulmaaji haa toon to Nouakchott. Ifra Thiam, Ousmane Thiam, galle Baaba Demba Thiam pop to Ndulmaaji ɗo heen, min calmini, min njuuriima. Yo Allah reen on, suura on, hisna on. Foondu addi catel, wonɗo lekki fuɗi, wonɗo nokku feeñi, wonɗo leydi feeñi, mbele yaɓɓini, yaɓɓinaani. Ceerno Khalidou, ko Foondu wi Annabi Nuuhu. Seydi Sarr, mi salmitimaama. Mi weltanimaama no feewi. Mi ñaaganimaama Allah moƴƴere. Mi ñaagiima Allah kisal Allah e ndeenka mum yo won e ma kala to mbaawɗaa wonde. Yo Allah reene. Yo Allah hisne. Amiin, amiin. Yo Allah hokke sago ma e yiɗde ma. Amiin. Sibi aɗa haandi e ɗum. Jaaraama. A jaaraama. E hoddiro Allah e baawɗe mum, Seydi Sarr, Foondu arti, addi ngel ɗo catel, o hokki ɗum Annabi Nuuhu. Annabi Nuuhu heɓɓiti, ena haalda e Foondu. Foondu wi, "Aha, ɗum ɗo de ko catel gummingel e lekki mbiyeteeki zaytun." Kono noon konngol wi alaa, ko Nuuhu haali kaan haala. Nde Foondu addi totti mo tan, o wi, "Jam, to ngittoɗaa ɗum ɗo? Ɗum ɗo de ko berem lefi ɗi ngannduɗaa ngummi ko e lekki mbiyeteeki zaytun." Foondu wi mo, "Aha, ko kin lekki." Ɗum waɗi Annabi Nuuhu anndi ndiyam ɗam ene ŋakki taw gasde e dow leydi he, ene ɓakojini suwa taw gasde. Ɗum waɗi ɓe ñiiɓi ɗoon e laana he, ɓe cuwa jippaade, caggal ɗum dumunna seeɗa. Nde ɓe ñiiɓi ɗoon dumunna seeɗa goɗɗo tan, ko ɗoon Annabi Nuuhu nelti Foondu kadi. Ɓe ngoni ɗoon balɗe seeɗa goɗɗe caggal nde Foondu arti. Artirani mo ko artirani mo ko. Kanko Annabi Nuuhu, o wi'ay, "Bismilla, jooɗo." Ɓe njooɗii haa woni balɗe seeɗa. O nelti Foondu ndu kadi yo rutto, ƴeewoya so tawii wayliima, leydi ndi yoori, walla haa jooni ne heddi. Ɗum waɗi Foondu ndu wirnii kadi. Foondu ndu yehi, ndu wirnii eer goɗɗo. Caggal nde woni eer, Foondu ndu arti. Ɗo Foondu ndu arti ɗo noon, hade men jokkude yewtere nde, ko ɗo dartinten nde. So Allah newni en ngartoyi janngo, inchallah. Inchallahu Rabbi. Jokken holno Foondu ndu artiri. So Allah jaɓi, inchallah. Ɗum noon, Seydi Sarr, mi salminiima. Mi weltanimaama. Mi ñaaganimaama Allah moƴƴere. Mi ñaagiima Allah nde Allah hebbinta e ma jam, nde Allah hebbinta e ma sutura. Yo Allah reene, yo Allah suure. Kono en nduwaniima juulɓe fof. En ñaagiima Allah, yo Allah hebbine juulɓe jam. Galleeji ɗi, yo Allah hebbine majji barke. Ɓesnguuji ɗi, yo Allah hebbine maɓɓe barke. Ɓesnguuji ɗi, yo Allah wuurtuɓe e rewde Allah. Ɓesnguuji ɗi, yo Allah wuurtuɓe e ko moƴƴi. Ɓesnguuji ɗi, yo Allah woɗɗinɓe kala ko boni. Galleeji ɗi, yo Allah waɗe heen kawral. Yo Allah waɗ kawral e galleeji he. Yo Allah waɗ kawral e galleeji he. En ñaagiima Allah, yo Allah addu yaajeende kala ɗo faaɗi, yo Allah yaañu. Kala ɗo waɗi faaɗeende, yo Allah yaañu. Ngam hormo lewru ndu, Ngam hormo deftere Allah teddunde nde, ngam hormo annabaaɓe tedduɓe ɓe kaalaten nguurndam mumen ɓe. Yo Allah taas en e barke maɓɓe. Allah addan en yaajeende nde eɗen moƴƴinira diine men, nde eɗen njokkira enɗam. Yo Allah dandu en e ɗawre. Woto Allah waɗ en ɗawooɓe. Woto Allah waɗ en ɗawooɓe. Yo Allah hokku en anndude holko woni haqqe. Allah hokka en yaltinde haqqe. Yo Allah waɗ jam e galleeji he. Yo Allah waɗ kawral e galleeji he. Yo Allah riiwan en ko wiyetee baasal ko. Yo Allah riiwan en baasal. Tawan noon, kaadal faqru an yakuna, mi yiɗa jokkude ko heddi ko. An yakuna kafiran. Ɗum noon, yo Allah wallu en, yo Allah wonan en, wonda e men, yo Allah suuru en sutura mo huncotako. Yo Allah hebbine galleeji he sutura. Yo Allah riiwan en kala ko boni. Yo Allah fooɗan en kala moƴƴere, yetto en. Allah yettina moƴƴere nde denndaangal julɓe to ngoni. Beltaniima Allah no feewi. En mbii Allah jaaraama. Moƴƴereeji makko ñande kala yo waɗante en. Woto nanngir en noon kala ko ŋakkinɗen e yamirooɗe makko. Woto nanngir en kala ko taatiɗen. Woto nanngir en kala ko njejjitɗen. Hay ko teyɗen yo yurmo en. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Aha. Ñaagiima Allah. Kala ko njejjitɗen walla ngoofɗen, woto Allah nanngir en ɗum. Julɓe fof ɗo mbaawi wonde. Yo Allah wonan julɓe, wonda e julɓe. Ɗum noon, Seydi Sarr, mi woppuma haa Allah hokka en hawrude e janngo, inchallahu taala, njokken qissa men Annabi Nuuhu, so hawre weleede Allah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. En mbi allahumma amina ya rabbi. Duwaw mo ndu wiɗa o kala, yo Allah yoɓe moƴƴere. Nde tawno duwaw ne moƴƴi, duwaw ene moƴƴi. Duwaw ko konnguɗi moƴƴi. Konnguɗi moƴƴi noon ene feerna fittaandu, ene deeƴna ɓernde, ene uddita ɗaɗi, ene softina neɗɗo, ene weltina neɗɗo. Konnguɗi bonɗi noon ene udda ɓernde, udda haqille, udda neɗɗo, udda reedu, udda hay goddol, haydara ɓennata. Yo Allah dandu en heen. Konngol bonngol sokata ko ɗaɗi, soka koyɗe, mettina ɓernde, haamna fittaandu, ƴera wonki haa fittaandu ɗeɓa yaltude ɓanndu. Konngol benngol ene weltina fittaandu, uddita ngaari hoore, uddita ngaandi hoore, uddita noppi, uddita kine, poofa foofaandu wanndu faayida, reedu ma heewa hay sa ñaamaani. A jaaraama Seydi Sy, yo Allah yoɓe moƴƴere. Ko nduwiɗa ko kala, yo Allah wattu ɗum baade yurmeende, waanjo e nder meɗen enen kala, ya Rabbi, ya Rahman. A jaaraama, yo Allah yoɓ moƴƴere. Duwaw mo nduwiɗa o, ko duwaw tigi, en mbi amiina, amiina ya rabbal alamin. On njaaraama musidɓe tedduɓe, ɗum ɗo henna wonno ko min ngaddanno mon ñalawma hannde o. Ɗo e yeeso haalirde he ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon Sar Abdoullahi Sarr, gorko mon Ndulmaaji Dembe, yewtidanno e musidɗo mum, giɗo mum, sehil mum, ɓiy neene mum, Ceerno Khalid Abdoullahi Sy mo Soringo. Daande welnde nde ko Ceerno Ousmane Ly, gorko mo Dumga Boseya. Karallaagal to ko Saydou Abou Ba, gorko mo Luksayba Gorgol. Ketki malaaki jam, yo jam Allah ñalane musidɓam tedduɓe. Dandama Yusuf e woyndu nano, Yunus nde mudano, ko ɓurɗo winndere. Dognama Musa, Khalilu werla, e jeyli daɗiri ko sabu ɓurɗo winndere. Dognama Musa, Khalilu werla, e jeyli daɗiri ko sabu ɓurɗo winndere. Oto limtu gasata, kala fo mo rokka, ɓural ko lese ɓure, ɓurɗo winndere. Oto limtu gasata, kala fo mo rokka, ɓural ko lese ɓure, ɓurɗo winndere. Ala e annabi mo Allah juulno, so wona Yasin, ɓurɗo winndere. Ala e annabi mo Allah juulno, so wona Yasin, ɓurɗo winndere. Holi fo mo njiɗata, Allah yiɗma, gaña mo gañiɗa, ko ɓurɗo winde. Holi